Fuuta e Kummbaalo. Fuuta gila to leydi Misira haa Fuuta Kinndi, maa mbiyen Fuuta Kenngi. Fuuta mon, Fuuta am, Fuuta men, enen kala. Fuuta ñiiɓirde jaambareeɓe, leydi seernaaɓe e waɗiyaaɓe, duworteeɓe, jaaborteeɓe. Fuuta e Kummbaalo, toɓaandi ila ñaldoori e mbooyi mbaaldoori e jaangol, jabbaandi suuna aawaa sammi jaɓi. Toɓee tuɗa, waɗa deeɓeele ruttitoo leydi siifoo keccol ɓuura. Sikki alaa no Njaay Saydu Aamadu wiyi ni, yiɗde hoore mum haa tabita ko timmal, fasnaade ngenndi mum haa sella ko neɗɗankaagal, reende ganni mum haa hisna ko e cagataagal jeyaa. Neɗɗo waawataa yiɗde hoore mum haa tabita, fasnoo ngenndi mum haa sella, reena kadi ganni mum haa hisna, tawi anndaa hoore mum, anndaa hoore mum. Neɗɗo mo anndaa hoore mum, anndaa iwdi mum. Neɗɗo mo reenaani iwdi mum, ko lekki ki wuuraani e ɗaɗi mum. Neɗɗo waawataa wonde maa dañde teddungal, horsinee, hormee, toownee e nder wondiiɓe mum haa e nder satiiɓe mum, so wonaa nde ƴelliti neɗɗankaagal muuɗum haa tabiti, ruttitii e ko jeynoo, teddini, reeni haa hisni.